weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to dara jolofa Wourossogui Matama Magama ko on waktu yoni ha to melga e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi men kabruji to leydi Sénégal fulɓe mbi wona condi kala muuɗe jeeyi sababu Guy Marius Sagna janoɗo tawtoroyede batu ton to ñani kam tigui wutte mum seka tona to leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Mohamed Wuld woni Mohamed Abdel Aziz nottoyima kayitol ngol addanono toon to Tafrakh Zeyne taw addanomo ngol kayitol ko sarɗiyankoɓe o tuumi wonde koko mbuña e loskudemo to leydi Mali gila tan ñiŋali keewi gila e jaydiyankoɓe ha e ɓiɓɓe leydi ndi kala ko fate banggue kuppiraji courant hanki ardiɓe oɗon fannu kolliti darni nokkuji tati gam ƴellidde courant timmuɗo e nder Bamako e ko taari ɗum kala to leydi Gambie ma en ketto koddanene Abouba gila tan Samsidine Sarr joɗodi hanki Adama Barrow addi haala mawko no feewi ha ko ɗum woni tamroje e nder leydi Gambie kabruji men manawen hattonto Guinée Conakry fitinaji mawɗi mbaɗi toon ɗum noon ko caggal nde tambiɓe nden kay kisal haɓade ñaw coronavirus kolliti wonande balɗe sappo keddiɗe woto julɓe ɓe moɓodir jeeyi sababu ha neɗɗo goto wasen fittanu mum taw ko fitinaji mbaɗi toon hanki o Guinée Bissau Côte d'Ivoire CEDEAO RCA ha fenma toon to Kigali kame Djibouti Kigali kame Djouba jafuɗon ha to Cameroun musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala ne jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo goragu walla mo ndiyam goragu mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo joguiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde maw artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djiby Sy tawete koto leydi Mauritanie Nouakchott leegal bitegal a netet sa yiɗi hebde hen kollaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy haɗani Mauritanie tan base makko ne tawe toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo saaha omo safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala e mbaddu junggo e faandu ɗe ballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeegoma duƴala hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba dendiɗa men hewɓe oɗo saha noon ene tolniren ɓoode mawɗe no feewi ene mbiya eɗen mbawi fuujade kono eɗen mbiyaɓe tan neɗɗo so woni galle weeruji yo rento weddade kaaƴe walla ɗooɗe ɗum noon kabruji men gartatena
koye actualité ji njuulu hande bismotoɗen ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko fati e banggue farillaji sallige kam e sunnaji mum kala gandena dewal men Allah ko ɗon jaraten en mbawa diwde ɗon saabu ko ɗum taguire ɗen e ceerno Khalid Abdoullahi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah hande nayotoɗen koye farillaji sallige kam e sunnaji mum. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma catal heɓlo sukaɓe Afrique en calmini galle o foof mi salmitimama Sar Abdoullahi Sarr a jarama e namdal ma mbiɗa namdiɗa hande ko farillaji salligue e sunnaji mum. farillaji salligui koɗi jeeɗiɗi ɗi ganduɗa sa uppihen goto salligue o wawa juuloyde. farilla gadiɗo ko anniya. anniya o noon ko fiɓete koye ɓernde o wona kaaleteɗo e kadi o addete ko sahande garɗa e lawjude yeeso ngo nde wonno ko ɗon farillaji salligui tuggi ko ɗon gaddata anniya ɗo garɗa hankkadi ne yidde wadde yeeso he ko ɗon gaddata anniya maɗa. so ɗum ɓenni loodde yeeso ngo kadi ko ɗum farilla woni farillaji ɗiɗi. loodde juuɗe ɗe ha yettoyo hoforde junggo to nana hen ƴiye ɗiɗi ɗe ɗum ne kadi ko farilla woni tati. so ɗum ɓenni maskude hoore nde hoore a nawat gartira ko nawata ko ɗum woni farilla. so ɗum ɓenni loodde koyɗe ɗe nanna hen ƴiye ɗiɗi ɗe ƴeewa wata puten faytere wotere ɗum ɗo kadi ko farilla woni joyi. yiggude kala ɗo garɗa e terɗe he ɗum ko farilla woni jeegom. rewonirde golle ɗe ɓeya mbiye heñade ko gotum mbasa lelkinade ndewodira golle ɗe ɗum ne kadi ko farilla. ɗiɗo farillaji jeeɗiɗi moni farillaji salligui kala hen mo goppuɗa on ɗon salligui wawata juuloyde. so ɗum ɓenni sunnaji ɗi koɗi jeetati. sunna gadiɗo ko lawƴude juuɗe ha yetto polongte fodde tan sammere junggo nde sahande natta e salligui nde ɗum ɗon ko sunna. so ɗum ɓenni wufƴade e nder salligui ko sunna. so ɗum ɓenni sorɓinade e nder salligui ko sunna. so ɗum ɓenni ñittikinade e nder salligui ko ɗum sunna. so ɗum ɓenni ruttude maskugol hoore ngol sahande maskuda hawre nde ruttude nde ɗum ko sunna woni joyi. so ɗum ɓenni maskude noppi ɗi ɗum ko sunna. so ɗum ɓenni hesɗirinde ndiyam wonande noppi ɗi saha no gummiɗa e hoore tan jawɗaɗa mbatta e juuɗe he ndiyam kesɗirina hen ndiyam ɗum ne kadi mana ko sunna. so ɗum ɓenni rewodirde golle ɗe golle to banggue farillaji ɗi rewodirde ɗi nde ɗum ne kadi ko sunna. ko ɗiɗo jeetati goni sunnaji salligui ɗi to jeeɗiɗi goni farillaji salligui. mbattene ɗum ɗo hakkille bandiraɓe sehilaɓe yo Allah won ballo. ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoullahi Sy Seydi Sarr a jarama. ceerno Khalid Abdoullahi Sy golle ma jooɗi peewi actualité njuulu ko ɗum woni ko tagre ɗen en mbawa diwde ɗon en mbawa moƴƴinde njuulu men ɗon ɗo salligue men moƴƴani ɗo salligue men moƴƴi kadi njuulu men sellata ɗon ɗo en gandani farillaji aadi men ko janggo so jomiraɗo hoddiri. ha hande gonɗen koye kabruji men ɗemgal pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka ujunere e nogas e jeenayo woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros mo coronavirus diñiɗo e nder windere nde kala ko 34 sappo e jeeɗiɗo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw sappo e jeeɗiɗo woɗɓe ɓenne kadi ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen 43 keeɓi cellal mumen yimɓe jeenayo ene tampima ballite e fofandu hanki yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen finoɓe to pikkina talibu ɓes oɗo sa kañumen kolliti mette mumen no feewi ɓe kolliti cellal wodata ɗon ɗo laaɓal wodani oɗo sa mo gonden beddaji mabɓe ɗi balata hen ko diƴƴe tunuɗe no feewi guila e fosuji ha e goɗɗum kala ɗo cewdiɗa ene luuɓa no feewi ɓe erima laamu ngu ha tenti maire taweteɗo e commune mabɓe nde wawata fabadeɓe e ɗeɗo hen gueɗe guila yeeyoɓe wonɓe ɗon e nder jeereji ha e butikaji kala kono kadi finoɓe legal Pikine talibu ɓeesa ha hande ne kolliti caɗele mumen ko fate banggue ndeɗo hen jeere walde ha ganduɗa bitikaji nana banggueji kala marchandillaji nana banggueji kala jeere nde waɗi ko laabi 4 kono hen ɗo garɗa kala tawata ko camion ngaji ene mbari laabi ɗi kam e saretaji ha donka ɓennude oɗo saa ɓe ngala ndenka e kisal hay seeɗa heedani e caggal wullitade woytade ɗen caɗele finoɓe to legal Kirmasar ɓen kadi taw ganduɗa koye legal Kirmasar e cité Aynoumade
ɓenne kadi ceerani e wullitade maire mumen caɗele taweteɗe e nder oɗon cité ha ganduɗa jeere Kirmasar oɗo saaha mo gonɗen nde baali ha ganduɗa kala ɗo miijiɗa kala ɗo garɗa tawata ko jeere elle ma wi Kirmasar kala wonti jeere ɓolde no feewi hakkude saretaji kame autoji kame poussiére e pundi kala tene kadi ne wonde embouteillage cattuɗo no feewi caggal nde golle goni e gollede ɗon ɓe erima maire ndi oɗo saaha nde wawata yurnitade oɗo saaha ndeɗo jeere wonde tan e layde kala e nokkuji tene kadi ne addani ɓiɓɓe wuuro ngo ha tente legal ngal kala caɗele mone yalta ko caɗele saɗa natta e galle ma ko caɗele mawɗe no feewi jagorɗo kalfinaɗo jangde towde mo leydi Sénégal holliti ɓoyata ICAD duɗal jaabi ha tirdingal Cheikh Anta Diop ma heɓ hôpital kesso jaaduɗo e jamanu beele kadi étudiaji wonɓe toon ɓe mbawa hebde safara mumen no hannirtani on hôpital noon ma won kene fotono ujunnaji 10 métre carré eta suji 4 kono ne kadi ma wat blokaji 4 ko wona ɗum ko ngalu jogorgo waɗede hen ma yahoy ha milliarduji 3 ha joni kettoɗen koye leydi Sénégal ko fate banggue haɓade huuɗo bonko ko ɗo sa yirloto koye nder leydi Sénégal kala dadiɓe ɓe mbaw commune Rufisque teɓima kene fonde kilo huuɗo bonko ko waɗi noon naggaɓe taw ko dadiɓe Dawda Bodiane ɓe teɓima yimɓe yonɓe no fewi kono ɗo saaha mo gonɗen luskoji ene jokki hen caggal nde ɓe dokkira inde yoga e sukaɓe dognoɓe huuɗo bonko nder oɗon commune ɗum ko caggal nde ɓe teeɓi sac goto ne waɗi oɗon dorog ñalawma hanki o to Zouala gendarme taweteɓe toon ɓenne kadi keetani en caggal tetti kene fota wonde 72 kilo taw ko huuɗo bonko ko woni hen sanga 22h30 jamma hanki o ɗum ne kadi ɓe tetti ɗum koye saret ɓe kolliti aɓe jokki ha hande ko fate banggue leskoji e haɓade koɗo hen mbuɗo hakkude huuɗo bonko hande hatgo yimɓe ɗanade hatgo yimɓe dejje jamma e ñalawma yimiyanke ngana woni banum debbo yimiyanke Youssou Ndour woni tan Ami Ndoura kam tigui taƴana hande suudu ñawore lebbi 3 e kaso taw kadi wonde amande ɗum ko caggal nde wanno vidéo makko goto guila tan rowani gam vidéo omo tuumi hen lundiyanke biteɗo Pierre Goudiaby Atepa mo tuumi ɗum konguɗi ɗin tuuma muy noon tawa wona gonga gonɗani ɗin konguɗi tribunal o fayimo ujunnaji 20 ɗe o yoɓata toon kono kadi milliarduji 8 ɗi o jogori yobde on mo tuumi oɗon tuuma muya caggal accident musɗo bannoɗo ñalawma hanki o subaka hanki toon to Sibassor ha yimɓe tatto mbasi hen pittali mumena aɗa ñalawma hande kadi neɗɗo goto ferama toon taw ferima toon o wonno koye moto Jakarta ferima ko ben goto oɗe saha mo tawe hakkude wuurɓe e mayɓe mo tawe to hôpital Alhaji Ibrahima Niass to Kaolack fulɓe mbi wona condi kala muuɗe tene kadi wona condi kala moome wona condi kala yere ko ɗum jeeyi sababu hanki oɗo hen biteɗo Guy Marius Sagna mo ganduɗa dariɗo gam haɓanade yoga e gueɗe leydi Sénégal caggal nde yinno tawtorede batu hanki waɗannongo toon to Nianing toon noon o yinno tawtorede nguɗon batu caggal siftino oɗo saaha kala woni toon ko fitinaji mawɗi no fewi ko fate banggue caɗele leydi ko wiyete titre foncier o yinno tawtorede hanki ko ngun batu beele finoɓe toon ɓe mbawa fammindemo caɗele gonɗe toon kono noon sukaɓe won hen sukaɓe metti mumen hewde e ɗeɗon gueɗe ha tenti ko ari toon ko wattidi ko ullede leydi wuttema ko sekede kono kadi ɓe dañi toon piile seeɗa hayso tawi woni ɓe dogi ɓe dartoyi ko banggue goɗɗo ɗo ñalawma hande noon hollirama natal makko mo tawe cuuɗi safara gam hebde cellal makko kono kadi ɓe kolliti koɓe ruttotoɓe toon gam hettoyade batu o ko wona ɗum ko maire mo Malicounda maire mo Malicounda holliti wonande hollimo dossier ji ɗi kala teno mo yenana ko gonga kono discours mo yinno ƴettude toon o wona discours gonɗuɗo no fewi ɗe mbiya tan neɗɗo kala ko ene haala yo tinno yenene rento hayso tawi woni won mosonoɓema andu kam jaloɓe fawruɓe koye waroɓe fawrudu ko ɗon yaltata sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kekiɗe so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi ndi o holliti hanki ko 1,290 woni ƴewdaɓe hen 432 mbaɗa ko teste jawɗo so tawi noon ko 961 mbaɗa ko teste laboratoire tawa ne jogui oɗon ñaw
ko capanɗe tato e jeenayo o holliti capanɗe tato e ɗiɗo keɓi cellal mumena sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie puɗɗima vaccinade hanki woni puɗɗima fesede hanki ngam haɓade oɗo henna ñaw coronavirus kono kadi fuɗɗori koye mawɗo mabɓe biyeteɗo Cheikh Baya caggal mum kamɓe sarɗiyankoɓe nde ɓe puɗɗi vaccinede gila vaccin o naati leydi Mauritanie ha yettiɗo henna 1,390 neɗɗo puɗɗi fesede e nder leydi ndi kala kono kadi heɓɓe dose mumen ɗimmoɓe koɓe ujunnaje 3,750 neɗɗo Mauritanie kedrena joni gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdelaziz ɗum ko caggal nde sarɗiyankoɓe tambiɓe ko fate banggue rewidade mbuñaari hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie duuɓi mum 10 jawtuɗɗi caggal nde on wanno yewtere muɗum e yeeso jayndiyankoɓe o tuumi wonande nguɗon goomu sarɗiyankoɓe koko buuña haalisa heewi ngam rewidade yoga e dossier ji ɗi gonɗani fawde ɗum e dow keeci makko kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie caggal noon ɓen sarɗiyankoɓe ɗin konguɗi gonɗani e wiide ɓe gaddanimo kayitol laamu ko wiyete plainte on plainte noon kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie wono to yima ɗum subaka hande o to Tavrak Zeyna ma en gartoy e konguɗi ɗi o jogori haaldede toon hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie Mohamed Ould Bilal no woyi wadde e kala saha so tawi kay ko yilloyade e jagorɗe rokkudeɓe sembe e force beele ɓe ɓuura ɓattade ɓiɓɓe leydi Mauritanie subaka hande o wo yilloyima jagorɗo kalfinaɗo ñawoje mo leydi Mauritanie ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi kono kadi kanko hoorejo jagorɗo leydi ndi o arti e ko fate banggue administration leydi ndi kala o holliti dañino caɗele mawɗe no fewi caggal goɗɗodiral hakkude ɓen gollotoɓe e ɓen gollanteɓe kono ɗo saha mo gonɗen yidde hoorejo leydi Mauritanie ko dossier ji ɗi kala nde pewnete kala ɓiɗɗo Mauritanie cohlude dossier ji mum walla joguiɗo caɗele ko fate banggue tribunaux ji ha e nokkuji kala nde gueɗe mum kala mbawata rewnede lawol ko ɓuuri yawde e yaccade batu jagorɗe hanki waɗi haalullaji kewɗi jaltuɗi hen kono kam ko wawi wonde kala conférence mabɓe de presse maɓe kewno wadde caggal batu jagorɗe waɗani hanki ene teskino konguɗi kaalaɗi gila hanki hayso tawi woni yeddi ɗum jagorɗo kalfinaɗo ñawoje caggal wiyede hanki hoorejo leydi Mauritanie gaynani batu mum jagorɗe hawre taw o mettini faade gouvernement makko ɗon tigui o ummi o iwi ɗon ɗo batu o wonno batu o jokkitaka hanki kono noon kanko jagorɗo kalfinaɗo ñawoje subaka hande haalande makko o yeddi ɗum ha memi leydi o holliti ɗum wodani hayso tawi woni hoorejo leydi ndi hanki iwi e batu jagorɗe taw batu o gasani iwnanimo ɗon ngam mettinandemo faade gouvernement faade jagorɗe ala ɗin konguɗi noon arti hen teskinade hanki conférence moɓe kewno wadde waɗani tene kadi so tawi hoorejo leydi waɗi bandone batu jagorɗe taw ganduɗa koye yewtere ene gasa haqqillaji kewɗi ma dañ ko gaddi hen ha joni koto leydi Mauritanie keddorɗen ma en gartu ko fate banggue to leydi Mauritanie keddorɗen ma en gartu ko fate banggue al akhbar ɓe kolliti to Nouadhibou wonande gollotoɓe taw golloto ko par ñalawma joɓirte wona par lewru ɓe noon hanki mbaɗi sitin mumen gam hofgo juuɗe kene fota wonde waktuji tati tan 6 heures subaka ha faynma 9 heures taw ko toon to sinim ɓe kolliri mette mabɓe wonde koɓe keɓani prime mabɓe e wiide mawɗo mabɓe biteɗo Ami Sadi Ahmed ɓe kolliti ɗum mette mabɓe no fewi kono sitina tagno tan ko ha ɓen ardiɓe ngal gollal wawa teskade ɓe jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude leyɗele jaari tene kadi weltanima wonande oɗo hen biteɗo Ahmed Ould Abdallah caggal nde toɗɗa kam woni nelaɗo fedde wiyete UEF woni tan fedde francophonie caggal nde toɗɗimo kanko wonata nelaɗo koolaɗo faade toon to Tchad ɓoyata ma o taf sete makko timmuɗo mo jogori nawde toon to Tchad ngam yilloyade toon ngele dogde koyɗe jaam hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kala sen jeewi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali caggal ñiŋali mawɗi no fewi gilay journoji ha e téléji ha e jayndiyankoɓe ha e lundiyankoɓe ha e ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum noon ko caggal nde kuppiraji kuura kewi ala kala nde pewnitoɗa
tambiɓe cetal EDM SA ɓenne kadi kolliti gardiɗo ngal ɗon cetal o holliti hankiɓe darni nokkuji tati ɗi ganduɗa ene mbawa ƴellide kuɓam e nder Bamako e ko taari ɗum kala o holliti e nokku goto ko 30 ha 30 ha fayanma 15 taw ko kilo kene huɓɓa kono nokku goɗɗo kene fonde 60 mégawatt nokku goɗɗo ko 23 mégawatt gam haɓade oɗo saha kuɓam ɗum ko caggal jillu makko to leydi Côte d'Ivoire ha Côte d'Ivoire hunima wonande ma wallitɓe ko fati e kuɓam beele leydi Mali seera e ɗeɗo hen caɗele synergie taw ganduɗa ko moɓodiral syndicat ji kamɓene ɓe kolliti ɓe joƴƴini ɗerewol mabɓe ɓe jaɓanama wonande ɓen renoɓe kasoji taweteɗe leydi ndi kala ha tente Bamako koko natata hofgo juuɗe gon hofgo juuɗe noon fuɗɗoto ko ñande 24 nduɗo hen lewru gonɗen ha 4 lewru juin fandu so jomiraɗo hoddiri wonande hofgo juuɗe balɗe 10 caggal gonka mabɓe wona gonka moƴƴuka no fewi tene gurdam mabɓe moƴƴinaka dañi ciifande kewɗe ɓe ciifodirno e laamu ngu kono haɗo ɗo gonɗen ala taw ko gasi Haydara tonto Sita Kili maire principal mo Sita Kili kame tato gollodiɓe mum kala ko ɓen mbiya teb taw jaguiɓe ko pôle économique financiére ko ɓen tigui teeɓiɓe caggal nde ɓe tuuma aɓe dirtini kene fotta wonde milliard uji ɗiɗi e koppreje France CFA oɗo saan ɓe mbaali jammaji mabɓe to kaso taweteɗo to Bamako haade loskoji gasde heena ɗon noon gon wuro witego Sita Kili ne tawe nder région mo Kaya waɗani keñe ba saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe manditare Sarif Madani Ousmane Haydara walla mbiyen manditare Sarif Ousmane Madani Haydara kam woni gardiɗo haut conseil islamique du Mali hollitama ɓe mbaɗi conférence mabɓe hanki gam artude ko fate banggue manditare makko duuɓi 60 waɗata ko ñande 12 nduɗo hen lewru ndu gonɗe woni mercredi paaɗe woni tan alarba paaɗe so jomiraɗo hoddiri kamɓe ɓen cetal Ansar Dine ɓe kolliti ndeɗon manditare ko rokkirde ƴiƴam e wallidde yimɓe ko fate banggue safara ndungu ɓoyata ara maɓe tiggit caniveau ji kewɗi beele kadi salteji kewɗi guira so diƴƴe gaari ndiyam ɗam wawa yaade maɓe jaa e leeɗe ɗen wasɓe ɓe ballita ɗumen ha mbawa dañde guura mumen kono kadi teskama hawrita koye ziyara to tamani sengi wi to leydi Mali paɗen koto leydi Gambie kodde nene Abouba caggal koyɗe makko toon to galle lamorgo ɗo kanko biteɗo Samsidine Sarr ene wayno ɗo waktude ko ɗum tigui wona yarde dataye ɗo e Boli Banjul eko taari ɗum ene wayno Sirif Kijere ko gardiɗo wite victime centre lorinoɓe lamanteri Yahya Jammeh kamɓe de ɓe nanirani ɗum jaam saabu ɗum ɓe mbi ɗum koɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo lopped saabu ɗum Samsidine Sarr kanko de ene wayno so tawi o fawi felama ko galle lamorgo ɗo mo yewtide e hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ngal garangal ɗo Yahya Jammeh ɗum wawata gasde wawata wonde tene kadi maɓe ngulluɓe luuka ha ɓe nane e nder aduna foof saabu ɗum lorinoɓe lamanteri Yahya Jammeh woɓɓe ɓe ko bayeji woɓɓe ɓe nana goya deƴƴani holno yarata galle lamorɗo mo yewtide hoorejo leydi ndi président Adama Barrow mo wiya ɗum ngam tan on wawa artude ɗo hennete saabu ɗum kanko Samsidine Sarr waktude hoorejo leydi ndi président Adama Barrow gañoto ndin gañari de hitande ujunnaje 2016 kanko mo woni toon to dowlaji dentude Amérique tengti toon to Nations Unies de omo haaɓo ndin gañari hande holno artita ɗo omo nañña yimɓeɓe kamɓe noon ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo loppet te ɓe mbi ko Jammeh to justice Jammeh yo nawe cuuɗi ñawirde ɗi wawa ñawede tigui rigui e ndeɗo bonande wanno ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie kono kanko Samsidine Sarr waccani ha ɓuuɓade o jaabimama ɓe wi wonde tan de kanko o yi toon o haali ko miijo makko nawi ko miijo makko kadi wona hoorejo leydi ndi président Adama Barrow haali ɗum ala ko kanko tigui haali ɗum ngam tigui on wawa tigui rigui ɓaade ko kanum ardi leydi ndi wawa yaafade on wawa artude e leydi muɗum tene kadi kamɓe soɓe mbi ɗum ala hen janggo ɓe ngala hen janggo ɓe ngala hen ɓaawo janggo loppet ɓe ngala hen eɓe jogui hen fodde mabɓe de kono yoɓe gandu kadi soɓe mbi noon tawta ko kamɓe Jammeh tigui poti nde tawno jaam ɓuuri hammadi jaam so ala jaama juuletake kodde nene Abouba ngam Weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba yoɓe gaddanam Jammeh mi ñaawa ɗum mi nawamo wuura men mi hollamo projet ji ne toon haalis mo nawi o kala o waɗa ɗum toon min dutto e ndema sen giwi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to leydi Guinée Bissau wonande banque mondial toɗɗima taw ganduɗa ko joɗontoɗo ɗum toon biyeteɗo Anne Louise taw kadi ganduɗa ko kam wonata hakkude Guinée Bissau kam e banque mondial beele kadi ƴellidde yoga e faggudu yoga e projet ji
ɗi banque mondial jogui toon kene fota wonde projet ji sappo taweteɗi e nder leydi ndi hen jeegom ko nationaux hen nayyi ko région kawtawete ko nder région e hoore muɗum ɗum noon ko yidde ƴellidde faggudu leydi Guinée Bissau to Conakry pelɓodiral musgala siftindon Conakry 84 piccal nayyi ko julɓe ko heddi ko goni ɓe gona julɓe ɓe noon hanki kaɗama balɗe sappo cakkiteɗe moɓodirde e rendude gam haɓade ñaw coronavirus kono hankinde naafila gasi hewɓe ko ɗon mbaɗi filñitare mumen dañi duppude ponoje ha ganduɗa garnatuji lacrymogène aji kewɗi beddama toon ha ganduɗa siko goto élève wasi hen fittande mum o wasi fittano koye nokku biyeteɗo Kerwana ko toon o wasi fittano tan ɓe kolliti aɓe pondi hen kala Guinée jokkodirala hakkunde leydi Turki kame Guinée jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal joɗodima e ambassadeur mo leydi Turki ɗum noon ko yidde wostodirde miijoji heblo hakkunde koninkoɓe leyɗele ɗiɗɗe kam e faggudu ko fati e banggue matériel uji armée ji ɗi leydi Guinée wawata hutorade tambiɓe ndenka e kisal haɓade ñaw coronavirus ɓe kolliti ɓoyata tene kadi maɓe mbat ko fate banggue vaccin obligatoire nder leydi ndi kala moni kala ma heɓ vaccin mum e alay sagel wi noon ko biyeteɗo Sékou Ba Keïta ko yatte ɗum noon holliti ɓoyata ma Guinée heɓ wonande 2 millions dose kene foti wonde million ngaji ɗi dose taw ko vaccin ɗum noon maɓe pes ɓiɓe leydi ndi kala mo vaccinaki hay so yiiɗi ɗannade wawata yaltude leydi ndi to Côte d'Ivoire Roi Sanwi ɗum noon koto paale caggal nde asso addo yaadi e setimum timmuɗo yaadiɓe FPI jeeyi ha toon to Kirina Kirinjabo ɗum noon ko capital Sanwi taw ganduɗa ko roi mo Sanwi kam tigui bismiɓe toon bisma ngo fayidino nge fewi o holliti kankone omo heeɓi bismadeɓe e ɗeftodirde e mabɓe ha jaam duumiɗo arta e nder leydi ndi kala nde jaam duumiɗo e jaɓɓade bagbo taw dañata caɗele hay goto e nder leydi ndi siftinde ona son jiiɗe balɗe kala ɓe jirlo gam rendinde ɓiɓɓe leydi ndi kala beele jaam arta ha hande won sekkanɓe won wutanɓe Laurent Gbagbo ɗum ɓe jiiɗi ittude e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi kala ma wuuro Samba Sow en ñande nayyi nduɗo hen leeru ko fitinaji mawɗi gonno toon caggal nde élève goto e jaranoɗo e duuɓi 12 biyeteɗo taw ganduɗa biyeteɗo Marceline Da jaranoɗo duuɓi 12 cam tigui fera toon taw firinomo ko taxi goto dogannoɗo dogde sattude no fewi hawre noon guel cukalel guel yalti aduna noon élevaɓe hewɓe mettini jippi e booli kam yoga e hewɓe gam seppude toon seppo sattugo ɓe dañi helde toon parabrise aji wonande taxi ji tati ko wona ɗum ko nde police ji gari dañi wiyete toon garnatuji beele ɓe mbawa sarodirde kono awde saha mo gonɗen station mawɗo ene teska e nder goɗon wuuro CEDEAO erima golotoɓe mum taweteɓe to Abuja mo Nigéria nde ɓe mbawata rentade so jamma ari hay goto wotto yaltu caggal golle caggal teskede won otoji en kewi yillade e nder Abuja ko biftotoɓe yimɓe tene biftoto tan ko yimɓe mawɓe caggal mum ɓe namdo haalisaji mawɓe no fewi wi noon ko gardiɗo wonande oɗon fannu ɓen wonanɓe CEDEAO yoga e leyɗele taw ko biteɗo va folay tulli ko on tigui yamiri ɗiɗon konnguli to Nigéria Mohamed Buhari hande yaltini kayito ɗum o holliti kene fotta wonde étudiaji 3 biftonoɓe guila ñande 11 lewru mars ɗaccitama ɗaccitgol ngol noon wa yanñaki hen andaka taw laamu ngu rokkiri ko haalis walla ala ɓe kutori ko sembe ko wawi wonde kala won ɗaccitanoɓe kene wona jonte ɗiɗi jawtuɗe ɗum noon ko ɓen ɓe jinnaɓe men ɗaccitanoɓe ko ɓe 10 caggal nde jinnaɓe ɓen jaaɓi rendinde kene wona 17 millions koppareje naira ngam wonande sukaɓe men ɗaccite oɗo saran ene anda kam yaha toon Nigéria wona haalis tati caggal siftine won pelle kewɗe ne tawi nder Nigéria e kala saha aɓe kewi biftade yimɓe ɓe namdo haalisaji to RCA sumgoji sarɗiyankoɓe walla jogorɗo ardade suudu sarɗiyeji woni président assemblée nationale mo centre afrique hanki ko ɗum wanno toɗɗama biyeteɗo Maccu Saranji ko on tigui toɗɗa kene fotta wonde 90 sarɗiyankoɓe wotannoɓe wo dañe mabɓe 90 dande laatima oɗo saha kanko woni hooreje suudu sarɗi ndi wolumti ko biyeɗo Moussa Lora Gonno Baba sen giwi toon to RCA paɗen ko hakkude Kigali kame Juba mbiyen Kigali
kame juba woni tan Rwanda kame Sud Sudan caggal nde jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal mo Sud Sudan waɗi jillumum ton to Kigali Rwanda ɓe dañi yewtide to ɓe jaƴƴe no fewi taw ko jokkodiral hakkude koninkoɓe hakkude armeji leydi kal ne mbawata wallodirde kamen denka e kisala to Cameroun yimɓe joyo nanga e nokku biyeteɗo Famban nokku biyeteɗo Fumban kamɓe noon mbaɗa ko trafic ƴiye maaɓe ɓe jata tan koɓe gubbita maaɓe ɓe jeeya ƴiye mumen kame koye mumen kala ɗum noon caggal nde ɓe teskira ɗum waɗi leskoji mbaɗa hedi hen haaɓe betta aɓe kaala e téléphone aɓe kalda e client mabɓe wonde ƴiye ɗe ɓe dañi sakke ɗe ko million ngaji jeegom ɓe jeeyata million ngaji jeegom ɓe jeeyata ɗum ɓen noon mbiyama teb toon to Fumbana ɓe tawi e juuɗe dadiɓe toon to leydi Cameroun to France cakkitoɗen kabaruji men horejo leydi France ñalawma hande o yaltini konngol o holliti ñande 11 ndiɗo hen lewru lawɗinama e nder leydi ndi kala vaccin hankkadine ala duuɓi kala joguiɗo duuɓi ne jogui dose vaccin poɗɗo wawde yaade e ɓandu mum gam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus e nder leydi France kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande na kikiɗe hande o ɗo yeeso haldete ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena